Bandiraɓe musidɓe weltortoɓe Titonde TV bisimilla mon e kabaru o ina wayno e nder oɗo saaha hakkunde Halifa Sall e Yewwi Askan Wi hunde nde welani walla mbiyen ɓe goni koye koyɗe cergal sabu hanki Yewwi Askan Wi ɓe jaltinino communiqué ɓe mbi wonde ɓe nulani hay goto toon to dialogue national mo président de la république nodduno o kamɓe wa e Yewwi Askan Wi noon ɓe jaggi wonde oɗon dialogue wona hay hunde so wona cahan ɓe duti ɓe mbi wonde kala mo gandanɗa hoorema yehino e oɗon dialogue andu wonde a yaadade maɓɓe te kadi jomum fotani yaade toon kamɓe Yewwi Askan Wi kadi caggal eɓe kala ɗum ɗon ene wayno ɓe mbaɗino conférence ngam huccidirde tigui rigui e population o e ngam kadi wadde haɓɓere wasde notoyade oɗon dialogue national ɗum noon kamɓe ɓe jaggiri wonde oɗon dialogue national wona hay batte so wona ha joni kecce nde tawno ala ko heddi so wona wiye wonde ko 10 mois walla 11 mois yimɓe ne paye élection wona ɗon yewtere foti hejje eywa ɓe mbi noon e nder oɗon dialogue national moɓe mbaɗanno Khalifa Sall e hoore mum kañum tawtoronoka oɗon dialogue e nder oɗo saaha noon kanko Khalifa Sall ine wayno Yewwi Askan Wi koɓe yiɗɓe wadde mo écarté e nder oɗon coalition kamɓe Yewwi Askan Wi noon ɓe jaggi wonde ko kala gondunoɗo e maɓɓe fotani yaade notitade oɗon dialogue nde tawno hande ɗo situation leydi ndi ɗo tolni ɗo e kadi kamɓe opposant ji ɗi noɓe ɓurda dole ɓe nanna e nder dumbirdu ni e ɓen ɓe gandanɗa hoorema mbasi yen pittali mumen wona oɗo dialogue fotata nawde goto e maɓɓe kamɓe wa Yewwi Askan Wi ɗum noon pour mbawon famde tan kamɓe wa Yewwi Askan Wi ene wayno koɓe holluɓe on mo gandanɗa hoorema kañum woni Khalifa Sall caggal ne signal maɓɓe kuppa fodde lewru kamɓe wa Walfadjri ene wayno noon population yaltino wi wonde ene walla ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko kañumen goni groupe Walfadjri ɗum noon ene wayno noon kalis o fuɗɗinonnomo rendinede ha woni 20 millions taw noon koye application Wave sen garti noon e haala on mo gandanɗa hoorema kañum woni directrice Wave o biyeteɗo Koura Chene kanko noon o wi wonde ministre kalfinaɗo ko fewte télécommunication woni Moussa Bocar Thiam kañum rokkuno yamirore wonde yoɓe garit oɗon transfert e nder Wave he kanko noon directrice o windino on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni PDG mo Walfadjri ngam ene wayno o heeɓi ɓatake mo gandanɗa hoorema ummi koye ministre de la communication Moussa Bocar Thiam yoɓe garit kalis moɓe ndendinta e Wave o ɗum de saabi ɗiɗon koppareje ene wayno groupe mo Walfadjri wawa ɗum hebde musiba mawɗo yiya hanki e plage kuccodirɗo e université mo Cheikh Anta Diop woni IFAN ene wayno noon ko mayɗo goto tawa toon tawa noon ko étudiant mo duuɓi mum tolni e duuɓi 25 tawa toon ine maayi ɗum noon ene wayno yii ɗum ko ɓen ɓe gandanɗa hoorema koɗi koye ɗiɗon côté ko ɗon kamɓene ɓe mbaɗi alerté sapeur pompier ɗum noon ɓe udditi hen enquête oɗon koor noon ene wayno e nder oɗo saaha woni ko toon to sapeur pompier so tawi wonde en garti e kabaruji l'observateur noon ene wayno gonɗini wonde on étudiant mo gandanɗa hoorema mayɗo toon to tawaɗo ene maayi toon to place o koye université Cheikh Anta Diop o jangganno e nder ɗum ɗo noon procureur de la république ene wayno ƴetti yamirore ngam wonde yo oɗon mayɗo waɗane autopsie ngam ɓe mbawa andude holko wari oɗon mayɗo o wiyete ko ñuñu oɗo saaha noon o woni koye jamma niɓɓumo o wetani walla mbiyen jamma cofele kalumbam nde tawno enen fof eɗen gandi e nder seppoji ɗi yenomo wonde won nervi goto ɓorniɗo simis rouge ene waɗi kaɓɓalejo ene dessina dessin danejo kono kadi aussi gutte oɗon rouge waɗi ko numéro 9 omo jogui fetel omo fella ɗum noon ina wayno debbo goto yalti wi wonde oɗon wona hay goto so wona on mo gandanɗa hoorema kañum woni ñuñu noon jeeya ko ɗo e Parcelles Assainies debbo noon holliti wonde kanko ko bandi te o roni ɗum koye bammakko kono noon guila ɗum ɗon waɗi fewde joni ene wayno kanko oɗon ñuñu o wondi o waati kadi aussi o rokki site uji ɗi fof opportunité pour wawde arde laɓɓitinde nguru makko saabu ɗum e nder oɗo saaha ene wayno sénégalais ji kewɗi joguima en remarque ne tawno kanko debbo kalɗo ɗum o noɓe kaali nde ɓe ƴeewi wonde kap mo ɓorni o ko on kap o toon no ɓorni hay sinno so tawi wonde ne waɗi ha joni max kono noon ƴeewama wonde omo waɗi ha joni jawo on kadi ene waɗi jawo ko ɗum de saabi wonde ɓe mbaɗimo identifié ɓe mbi wonde ko kanko kono noon e nder oɗo saaha kanko omo jogui hen kulhuli nde tawno o waɗi hen vidéo ji ma ɓuur temedere toon to TikTok kadi aussi o invite ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko kañumen goni o site uji internet ɗi gam yidde laɓɓitinde hoore makko ene wayno won interview uji hay bojji o woyi hen o wi wonde oɗo
oɗo debbo o yafata ko ɗum ha aduna o firto. Banda men tedduɓe musibam horsuɓe ko ɗum wonno ko arano e ɗo e kabaruji. Continue wadde abonné, mbaɗon like, mbaɗon partager. Kono kadi ami settata e wadde sensibiliser e ɓen ɓe gandanɗa hoorema kañumen goni abonné jam. Hande ɗo gonɗon ɗo e nder Titonde TV hay goto wawa yedde hen nde tawno sa waɗi vidéo ji Sonko yimɓeɓe ene kala ne manta ɗum wiya wonde ka neɗɗo mum. Sa waɗi vidéo ji on mo gandanɗa hoorema kañum Macky Sall wa Sonko kadi ngara mbiya wonde an ka neɗɗo Macky Sall. Kono noon paami wonde tiitonde ko information rokkirta. Voilà, information ngaji ɗino ɗe mbayi ni ko noon woni nde ɓenninirten ɗum. Eyyi sen jii noon vidéo mo gandanɗa hoorema wa Sonko en nanat, sen jii vidéo wa Macky Sall en nanat, ne tawno enen en gonanani ɗo hay goto, gonnen ɗo ko population encore une fois. ɗum noon bande men tedduɓe mbaɗen like, mbaɗon partager, mbaɗon abonné, ɗacconen commentaire uji mon, te gandon wonde chaîne ko ni yarata, puniɗo foti ko ajjade no hannirta ni hen. So tawi ko koyɗol wonanno Bazar boutique wati ɗum gonga e gonga, sahaji aɗa joɗo galle ma kuɓɓa télé jiya hen chambre à coucher, salon ngaji, table à manger ji, mbiya waw ɗum kam holne kebrami ɗum. Andude Bazar boutique addinima ɗum. Aɗa woni Sénégal walla so tawi ko États-Unis d'Amérique gonɗa, ɗum noon ko ɓuri yawde e yaccade woto feere jokkodira e Bazar boutique gonɗo toon to Columbus, Ohio. Keɓa chambre à coucher ji ɗi ngala hay nokku, walla salon ngaji ɗi ngala hay nokku. Ƴewɗi salon ngaji ne mbayi yodde, ƴewɗi chambre à coucher ji ne mbayi welde lalade, wiide ɗo ko suudam walla ko suudu jom suudam, ko fartange ɓolo woni hen. ɗum noon so tawi a yalti a hucciti table à manger ji ɗi kala ko fawa hen a jogoto appétit. Sikki ala, Bazar boutique ari ko ittude caɗele e nder rendoji men, ari ko wurnude en aljanna firdausi. Bazar boutique ɗum noon mo yiɗi jokkodirde e maɓɓe kala, numéro ji téléphone ɗi nani. Wat +1 614 817 80 50. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe, gila Bazar boutique ari caɗele ngase rendo.